وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شغل فبارة الموسيقى سمينا مجوسا أنا تلين جون أو بسم الله ما رسبنا على وانا تير من من جتاك بيد المود سك تير ما رو المود ما ببيني ديفيد وانا تير نجاي صلاة ما جي فرصة بسم الله ما رفته بارة الموسيقى السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله دي أصل من عام يا مجلة وأنا بسلي يا ما شاء الله الحمد لله همين دعينا هاي سنكم فرصة على من جن كوي جنگين دي كون بسم الله ما إن شاء الله تعالى سنام دي ورم من قرر إن شاء الله تعالى ستاب سلي من قرر جاء بعد إن شاء الله تعالى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شهر عجوتان أعطون جديدي أو بسم الله سؤالا مواني korkoni labon gustaw ko hollum sabu ko adeyim benen jawte hooni fonganda ko dum hollum tas al hukmu ala shay far'un an tasawwurihi bismillah horkon labon gol salaam alaykum rahmatullah sayyid muhammadul hadi assalamu alaykum ma sha Allah minna mandal ma ngol lawul qul wal allah lawul nalad askitina manona sekti gane fonde ko kanko arde magul نقول لكم لا والله لا والملاد إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنبياء من لا ونقول لا والله لا والملاد الله دون لا ونقول جوني يتكلا جول نعجتي دكون لا صلى الله عليه وسلم ونا يمكوا يتوهم تجاني إنك يتسهبات دكوا تجاني إنك ونقول يتني لا الله هو المكوا تجاني إنك ونا والله لا yete dendangal julbe fof ko tijjenen ko madama laawu ko laawul Allah ko laawul nilad Allah fiyetu ko nilad addi ko dum laawu sheikh tijjene idan ko julbe njogi ko nilad addi ko dum ko julbe njogi ko nilad addi ko dum ko sahaba ben njogi ko do won ko tabi'i en ko be njogi idan yete sahaba be ko hono ne jokkobe sahaba be ha enen dendangal julbe pop ko tijjenen ko madama laawu ngol ko nilado addi ko woni laawol ngol yete dendangal himbe fof hoti jenan ko wallala salati mala be fof be gonati jenan ko en woodi ken wadma tijjanenke en woodi ken waasa wadde meti jenanke idan han ami dum kadi holko wadata ma tijjanenke holko waasa wadde ma kadi tijjanenke sa tayi wonde dum don ko wadata ma tijjanenke ko hon sanga wona ahadi holko ni laawol ngol salati mai wonde ala ala ton ken wadama tijjanenke ala stay da dum ka juldo tan ka tijjenan ki dum kadi pammina min de hunde wala Allah e lawo ngol ko lawol Allah ina la dum dum e wa amma non ganduda mbere tawi ko julbe fo mbirdi aha juldo kam kala juldo biade juldo aha meedi wirdude heddo nono anda taw wirdi wallo wirdani walla den kambe no be mbirdan no de mbele be mbirdiranno ko ganduda ko tongira joni ni walla ala ko don wonara xaba don woni ko sirti ko tonga do tongi doni kono wa amma ganda fof ko gollete ko pop nala sallallahu alaihi wasallam ni yemiri wala qur'an ni yemiri heddo non yemiro ren arata ko fardu ayni yemiro ren arata ko fardu kifai dum don enen jangi dum en yemiro ren ara dum do to ganduda ko badde ala sak dum don julbe fof wadde dum ko wadde yemiro ren ara gadi to wi'e majjere to neni kala bawdo wadde jogi majjere kaza e kaza ko don woni to yimbe be certitaade non wona ala sak won hen jaggube parline ko e mudum enen golla nyen pop tari wiyama sa golle nyen fori moji woni en gadi be ganduda meedi wadde lawol gorol walla ni badani firtani kadi be badani be ngona julbe walla ala do wonno dum don wonani ala suka cerno mi jay mama harwan waspam der tan e ko burra be din der tan e julbe fuf be ngonani tizani yankobe en jogi hen be ganduda wonbe tizani yankobe turtan ha pama mi rabbi dan ma jogi kadi be ngonani wa alaikum salam wa rahmatullah en namna lamgal ada ngakki famde ngal ngata jaba ki ngal mbimi yata julbe fof ko tijjane en ko to won honani non so tawi be fof wona tijjane en ko holko wadi beedo tijjane en ko wadani be ga tijjane en ko ni gandi yawtere aslul jidal min as-su'ali wa faru'uhu husnul jawab bi ahsani tibyani sin nam il faut njaboda no namnorda ni woni yawtere ndende yubba aha julbe fof ko tijjane en ko walla ala be ngona do won fof ko be tijjane en ko walla ala en gona tijjane so tawi fof ko ngoni tijjane ko holko de tijjane ko so tawi fof be gona tijjane ko holko adni waaze wonde tijjane ko do woni namna ngal
من الناس تيفاني لنا في وارد البوثي شيخ وارد البوثي أولتنا من في أولتنا من في جواب مجابي داو كدي كنا وقت أدي كفاتي نون دل كنا نقدي قندو هاني ود سي نام نام هون كو أندي كو جابو كو أندا كو يكدي أندا أولتنا من ليدو هوني جون نون هلوك أدن جود بوازي ونتجانين كو أيوان وانا كان فهم ونتجانين كو جون هلوك أدن وازي ونتجانين كو ما دام هو ندخل لاول الله كل لاول نلاد الله هل دليل وندخل أن تنكيروري وندتجيان كوب بيجا ناتن كله هو نلقاكوا الله نلاد منجي هو ند هل دليل إوازل وندتجيان كوب هل سبا إوازل وندتجيان كوب يتو هو نوند أن تانكين وات ما تجيان كي سلاري هو نوند أن تانكين وات ما تجيان كي إبن جد كارنا من هالسلاري هو نواتر والله جلدي إنديا دون هو ند من دار سلاري إنديا دون هو ند إن جاءك الله سبحانه وتعالى هل إكون الله صلى الله عليه وسلم يتنه wala umothi nda ko nandu da hol ko wadar neddo tizani wadar neddo tizani ngo ten cheikh tijay radiyallahu ta'ala anhu cheikh tijay radiyallahu ta'ala anhu de o jangi o fami o yi woni hadiseje melade ne welliri wonde nganduda dum do de su juldo ene jaggi dum ne golla dum en mo jogi baraji kaza tagana mo nadde aljanna dedo golle si non den non kanko sey cheikh tidiane yurnima din hadiseji o yi ayi qur'an joofi de dumen de o fami dumen o dottani dumen taw ganduda dum do ko duumaade hen ko waddi non la sallallahu alaihi wasallam wi noni khairul a'mali adwamuha bur mujude golle duumaade kadi nal ar gade haali dum do kal baddu dumen jono no jewan dumen fere na ganduda holno badammi yimbe rewbe yam jabbe mi jabbambe be bele be duumo e deedo golle ko dum addi wonbe tizanen ko be jabi be nanani mo famani mo ko hali ko ko hadis e qur'ana pour ke yimbe be baawa tabirde din hadiseji din nala sallallahu alaihi wasallam winodi be tabir hen be duumo e dum habe ngurdo dum habe maaye be keba mojjerande nelaado winode dum won ko won ton dum addi be ngoni tizanen ko be heddibe wobbe be gonani be mbitaade nelaado wi tan ko yo wade wiyan tan yo won ala sago ben baasi jabirde non bi dum do ko non tongo do tan don tampin koy modon bade ni tan jeen haajuji men ko dum tagi dum Cheikh Warab bo fika semina ma Cheikh bo semi fami joni jawab ma wa e ko duumaade e gollal ko duumaade mbaraade e golde dum wadi dum wadi moti jeeni ko joni holde en golde de duubi tan ha gollo tijjeene ko holde en golle golle mo min duumi de ko أستغفر الله دمين دومي صلاة فاتح دمين دومي الله صلاة على النبي من دومي كو لا إله إلا الله من دومي من دومي أيو جون قد يارو جدي واني دين دوم ورطاها وانا تجانانك واني استغفار صلاة على النبي هاي نلا تقولوا كون دوم ورطا وانا تجانانك jonas tay adumi mo honde tan gasi a woni tijjanenki tay laati mo honde ko non holko wadi wadde sahabaabe ko honno kadi enela sallallahu alaihi wasallam be men wona tijjanen ko ngati be dumi no jero ge baldaccu yimbe hewbe no ngodi taw wana hay sahabaabe ni len dumi jero ge hono qadir yankobe naqshbandi yankobe shadali yankobe dilai yankobe be do duro qay sufi yankobe ngoni do mi holko wadi beedo kadi gonani tijjeneen ko holko wadi sahabaabe gonani tijjeneen ko tabi yan ko gonani tijjeneen ko holko wadi kadi minen ko amen kadi min gonani tijjeneen ko gata min duumi deedo kadi ngati deedo huunde juuldo fof wadon kala juuldo mo jiida ne wadi istighfar ene wadi salatu ala nabi ene wadi haylala ene duumi hen kadi so wadde deedo holko wadi wadde beedo gonani tijjeneen ko walla huuni wondine ton kada yantini hen gonani tijjeneen walla ala yoni tan wonde mi tijjeneen ko duumaade mi istighfar salatu ala nabi haylala walla ala dum tan yonan en jogi ton kuule godde won sherbeji goddi de ada watta hen a gonati jenenki mi wori jimi winama ko lawol allah lawol nelaado mudum ben habe badanno dum en kono zamanu ben tungudo ala ko no sey cheikh tidiane arino no tungi dum no biiru mami nani o tungi dum yo wade adadu kaza e limore kaza ko num addi dum en wadde dum en kon eden ngandi jaggudu astaghfirullah tan no way fodde fof en wodo sabu bunde na dama aljanna jaggudu salatu ala nabi no way fodde fon wona sababu na dama aljanna kango non tongude mo kam ko famdi fof tari ko baraji yewete hen baraji kewdi buri pamdudde dum wado tongi ngadda ha ton dum don tan woni mahallu modu
wadde jon so mi faami hala maka wadde lawongol ko istighfar ya salatu ala nabi hayna la don lawongol ste mi faami hala maka kay wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh shaykhna barakallahu fik asmina ayagol won lawongol de wa bismillah jomi di jogi namnal e kongol shaykh tijan di don gara kalna min holko hunde firti ngati wiide lawongol ko istighfar ya salatu ala nabi hayna la firti ko hollum ko sahaba annabab malikal ganda ko faati istighfar ganda hollum ko faati istighfar ganda hollum salatu ala nabi ganda haylala ka sheikh tijano hali honon woniri ar-risalatu ash-shafiya juzud imijo diru batum wa temedir eno aga se jedid kon non ithaf wonande hajuji juzud imijo diru batum wa temedijo e ko fay كما شيخ تجاني واندي طريقتنا مكتومه عن كل احد لا ولا من يقول كول شودا غول يمبي بي بوب حتى الملائكه والنبي هي ملائكه جنبا اي بلا الله يقول استغفر شيخ تجاني واندي لا يقول كول شودا غول النبي اذا النبي غندا لا اله الا الله ادرك الله يعلم انه لا اله الا الله الذي عند دوت على يقول سنا الله الذي وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون نلاد الذي أفضل ما قلت أنا والنبي من قبلي لا إله إلا الله إذن لم دويد واند أن باب غندا نيروهون إن غند سكالا كنم كافر أجل سكالا كنم في ند الله نلاد من كون أنا نفاني تحق نيروهون جون نيت أن باب بن غندا نكفات استغفار الصلاة على النبي هيدلا say wonde be ganduno fiir wonde hal makko biida wodo dun lawngol ko hunde sellay say wonde be gandaanu hunde tawo on sankam ko hunde hulbe nido wonde ay malaikaaji annabaa be gandaangol sona nelaad allah goto fa innahu aalimun biha wa bihaaliha nelaad allah goto andi al haali maggol afaamide totti mo lawngol سنجي كا دفتر ويتن تنبيه الناس على شطاوتنا قضي بيعه ابي العباس قالوا شيخ تيجان هالسن ويواند ولم تكن هذه الطريق وينقول الله ونقول لا تناكي من الأولياء غيري خوانا من الأولياء مراد أولياء من لدن آدم بمي آدمة إلى النفخ في الصور ها قول فالوته إذن بمي آدمة ها قول فالوته هي قوات عند استغفار هي قوات عند صلاة على النبي هي قوات عند هيل الله كو أدي شيخ تيجان نار فواد حال ما بيد الله ونقول كون الاستغفار الصلاة على النبي هي لله شيخ جايون الله كون تشودا نقول فوف هاي غوت اندا نقول اذا هاي غوت ميدا اند استغفار ميدا اند صلاة على النبي ميدا اند هي لله ار نجيبتنا من ديدو هوني شير ناي كودوم الله ونقول كودوم الله ونقول شير مسلمين غباكه نجل تالي نو كو توفرنا رسوكا بسارو غرو تهن ونو كو شيخ تجان حالي دونكو ganduda wiraani ben wonne ganda astaghfirullah ne wodi ganda la ilaha illallah ala be ngoni ko ganda adadu mo nelaado sallallahu alaihi wasallam totti mo ko ben woni dum woni ko be ganda hen ko dem ganda astaghfirullah ab ngandi salatu ala nabi ab ngandi haylala ko be ganda no adadu en wajire ni dum woni mana ko sef tijan do fonto ma don dum ko go jonke nam dalam tadi eden jalta ko de mi hannino mo zikruuji di don kalaadi di min ko namdo ma mi hen tan bele di do zikruuji di kalmi di momin badar momin gollardi bel sunna en salil wala qur'an el uddi gamal majji dum do daganaati jullo wadde wala en dagi min namdo dum kerraaji bi salmi dimo serwamdul haadi e do kay maro laabi dimo mi hannini mo ko biida ton ko mi hannini mo ton wala definitely da do de gëdëm joggi di doori keewi en jahara en tuwaya ton tawni pour adno dem defte cheikh tidiane wala hiddibe wala almuwi makko wala mi addan ma dalillaaji ko ni wana ton fuf don ko haali don ko mi de andi dumen kadi mi haalani mo ko woni muhimmu mudu ko wima en suuda ko en suudo noobe bangi adadu e duumaade wadde dumen ko wona en suudo noobe walde be amdude ko dum do won ko cheikh tidiane joofi hen ko dum do woni gari ko hala ton sheikh wara mosiga sanna ma sha Allah ala winda ki do ko kalda do ko na don ko windi do ko wondo ko tariqatuna maktumatun lawo dami ko ngol chuuda ngol an kulli ahadin hatta al malaika wan nabiyyin do ko windi do ko kalda ko dum winda ki do wala lawo ko ngol chuuda ngol fof
hay malaikaaji annabbaabe ngandal la ko laawol kalde biida biim hol koni laawol yeda istighfar e salat ala nabi ne la cheikh tiyen laawol no ko ciudangol malaikaaji annabbaabe be ngandal laawol dono kala ne ko laawol haddo bangala adda wala bangal huuni wande ko laawol hoore wondu ko huuni suudan idan stailatim laawol ko huuni suudan yete istighfar e salat ala nabi e hayla la annabbaabe ngandunoo do wala ngandando a wi wonde joni e be ganduno huuni de wana don ko biida fiirti wonde ko biida nani ko wana huuni sellude wadde wana istighfar won laawol wana salat ala nabi won laawol wana haylala wana don ko laawol ko jaw kala firme ko jaw wana don ko laawol saka wi wonde ko dum woni laawol ko gotel e geddidi ko gotel e geddidi go cheikh tidiane ko haal ko sellal ko biida ko wi ko woda ko wi ko ngo ciudangol ko woda ngati malaikaaji e annabaabe ngannu hunde wona a yalte laawol ngol ngata finnim walla ala mbiya wonde ko haari ko ni gongdi annabaabe e malaikaaji ngandan istighfar ngandan salat ala nabi ngandan haylala ngaddo won ko biida won laawol ngol on san ko yaltude islam kadi woni do joni mbi wonde ya laftinam de do hunde yeta ruttima ko biida wonde laawol ngol istighfar e salat ala nabi yeta acci ngol non ko ngol ko biida ko wona do won ko laawol ngol idan huuni wonnen ton ken wat mati jene woni laawol ko ko wana istighfar e salat ala nabi walla haaju ade hiddi woni dun laawol sadi hiddi dun laawol ko gotel e geddidi gotel e geddidi go afin ni ko cheikh tidiane haa ko yalti laawol ngar ko biida ko yoni suuda ko wana dum walla ay gongni cheikh tidiane ko haa ko ay yiddi qur'ani sunna wonde annabaabe malaikaaji e sahabaabe ngannan istighfar e salat ala nabi won jimi jabuda kan ko adini jehal namnal gongal ili fu do lawata cheikh wa rahmo fika semina ala ko parmi do ko ko fedde ne fof potami hunde sey neddo haali hunde adda to windi kolla yimbe ko do windi du woni aada amen stayel jigi hunde wi toral stayilatima ala hunde kadi nen don stayilatima be galabe kadi on jimi he ganda ko kaani ho wono way e joni bimi abi iwan sahabaabe e nelaabe ni ngannuno istighfar wadda finni cheikh tidiane sami de afinni do iwande laawol ko ngol ciuda ngol hay goto andangol walla ko biida won laawol won istighfar ko dum woni ko huunde sellaay mbi min yid min jaabuda huunde ha laabta cer laaba en taw kala ko kala do ko addane fo dalil taw kin holla imraade haalaka ko laawol ngol kaalde kanko do yoni ko laaw bariyatun laawol amin ngol dum ko wi o haalan ko buri dum kadi haala maka woni hen tumde kadi sahabaabe en laabe Allah be meeda duumaade imbaraade istighfar hay goote leji mo meeda duumaade imbaraade haylala ko adi cheikh tidiane dum woni kadi haala ma kaado abdulhadi gilnaade wonno adi famde kono kalmi ko laabi bi maami wiyede beene no ciudaande mi wiyaano leñol ngol hay goto duumaaki kono ko adi cheikh tidiane no sifu mo no ajirini subaka mbadon takosaan mbadon andi ngurnam ma fo ka bado so tawi waktu bargol yonti a waɗani ko gantu falirma dañita jaɓa hay goto duumoronoyki noon hay goto gollirani noon ko adi sedi cheikh tidiane ñande aljuma nenden mbaɗen asrul jumati enen fondineɗen mbaɗa haylala hay goto meeɗa gollirde noon ko adi sedi cheikh tidiane wiyani noon leñol ngol hay goto duumnoki hen kono waɗani ni no waɗiri ni ko adimo ko ɗum ɗo wi laawol ngol ko ganduɗa ɗum ɗo woni ko wima nden annabaɓe hat nandi ɗum koɓe gandira hono ni ni no nelaade yemrimo yo waɗirni ko ɗum ɗo woni ko yiɗi haalde ɗo e nam kono mi wiyani ɓe ganda ɗum mi fennana seydi cheikh tidiane mbiɗa jangui defte makko mi fennani julɓe moƴƴiɓe goto foof mbiɗa jogui mbiɗa andi mbiɗa jaɓani ɗumen saabu julɓeɓe foof mi wurdani e mabɓe hay goto mi wiyata duumunoki kono ni no duumira ni ko cheikh tidiane fuɗɗi fayi ha to gonɗen hande ɗo cheikh barahmallahu fik wadde ko kalɗa to ko sammini ɗum ha laaɓi cheikh ko kalɗa to nani ko wonde laawol ngol ko istighfar e salatu ala nabi a sammini ɗum hamme mi leydi ɗum ka yejjiti ɗum noon jaaka laawol ngol wona ɗum laawol ngol ko hollon ko mbaadiji ko mbaadiji mbaadiji ɗi o addi hen ɗi e kuule ɗe o addi hen ɗe woni cerɗeji ɗi o addi hen ɗum woni laawol ngol a famide ɗum woni mouhammadoul mishri wiyammam haalma hol kon laawol ngol heɗo o wonde laawol tijjani laawol tijjani haqi addariqata haqiqatan diinun wa tadayyunun bima jaa bihi cheikh no laawol ngol ko hollum ko diina e diino raade ko cheikh tidiane addi ko ɗum laawol ngol wona istighfar cuwon an ɗon haalama ka ɗo joni a liɓi ko kalnoɗa ko a momti ɗum haalaɓe ceer
ngati min daw istilfa e salatu ala nabi yona immi motona arti mudar ko e mbadi no wadirteni jaka wana istilfa ro hore mon wana istilfa ro hore ala ko mbadi ji gondi tondi ko gede gondi tondi ko kule e sharbe ji wala ton dun lawngo dun lawngo idan jaka a andi wana istilfa ro wana salatu ala nabi wana haylala ngati wi dem dun lawngo dun ko finnudo hollo ko finnudo sheikh tijan sa fennan sheikh tijan tan ko finnudo qur'ani sunna ngati lawngo ko ngol ciuda ngol dendangal annabba holko annabba be ganda hen halma jun jun holko wol ko suuda imraal lawngo go wiyete wonde lawngo arat nanga hunde ngara ko faati nanga hunde jungo cerno seyde nanga hunde a juro sa hay goti murade waliya هذا بغية المستفيد كويما وان يعطى لكل مسلم تحمل على منية المريد يعطى لكل مسلم تحمل عدم زور الأولياء مسجلا سواء الأموات والأحياء وتخرج الصحب والأنبياء كل هون دي هذا كريم والله كل ده شرط يجلي بعد يجلي والله جاك وانا استغفر ngati biidam istighfar ko finnur sheikh tijjan wala finnur ko faati qur'ani sunna gotale gidi da waworde hen asami de won lawngo ngol totte kala juuldo tahammala do ndilo hollum won shartiji en jayen hollum adama zawril awliya waz juuriyadi waliyabe musjala no e potirno bismillah yeto waz juuriyadi waliyabe bandira yeto dum don annaba e malaika e sahaba be ngandunodo be ngandane hu dum ko nelaade yemi ko faade juuri ndirooti sheikh tijjan ade hadi hoone le sheikh tijjan ade yete waaze juuriade juulbe yete dum istighfar wala ko dum salatu ala nabi wala ko haylala wana dum wana istighfar wana salatu ala nabi wana haylala balda ci ndedo hun ko sirdo faade juul balda ci ndedo hun en duutu ndido qur'ani sunna nelaade kuntuna haytukum an ziyarati alqubur fazuruha kanko ade wadi ndedo hunde juulde maari fa juurota ko sota ala nangala ngul taw permi ko sheikh tijjan yemirma ko hollum ko ni gaccita ko faati imraal juuriyaade juul ko diin islam yemir ko de won ko kade da taw sota nangala ngul illa budda gaccha dum ko diin islam hatma ko ma gaccha hanket dum ko sharbe garwani jo ko aden jaha imraal sharbe ji kiddidi yata ndeedo woni ko dum istighfar wala ko salatu ala nabi wala ko haylala sa juurima ayakti abori me laaw ngul yaado gete woni laaw ngul isan law sheikh tijjan ko hollum lawngol ko hollum ko diinun wata dayyunun bima jaabi sheikh ko dum diina diinor da ko sheikh tijjan adde ko ko halma ko njaba ko wima wadirni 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 ko kuudire do mako tofso do lawngol dun ko wehma wonde ko huuni suudan woni yiti lawngol wala istighfar wala salatu ala nabi wala haylala wala haylala wala deroge dum do kon huunde de tijjanen ko be ne jiibir ko faati yimbe wonde dum woni ko afaamede ko faati lawngol agar ke wana afaamede jeedo hunde woni lawngo ceru salminima ala mi firtan kan hala ceru wawdi laadi ka gando tawi neddo wiyama ko gando toujours yo tekko hala min halam ka ala hen ko ko firti taw ko joji nan don ade hedi yimbo fon kedi bima mi ko bangi duumo gongol no addiri dum en ni ben bodirano non bangi subak a wadar kiki da wadak an horma nyaawi won julbe duuminobe hen ben duminoobe ko non dumiraay ko hono ni kono firtaani kay lawangol wona astaghfirullah so ben gendi ko dum be birdar ko salatu ala nabi be birdar haylala be birdar be birdar taaton ya kaari be birdar taaton ya demba be birdar taaton ya samba ko alla tan noddere don te dum ko be noddirta alla ko dum ganduda qur'an en yemir yo alla noddir dum sunna en yemir yo alla noddir dum ko dum biimaani wa amma ko kala joni bangi dari ko sirtaqi jani o wi ko hay goto woto juro yo waliyu goddo djullu goddo mo ganduda wona tizani yanki ad yaari umu beyduma to Allah ko dum sey cheikh tijani haali ko dum sey cheikh tijani haali ad waawi non yaade juuro daamu sabu jottere endam wala njaha juuro da sabu musidagal juuldu wala njaha juuro daamu an ad waawi be sawa ad jogi maqama beydudum njaara dum sey cheikh tijani jogi ko haalir dum kon min wona ton jindi tono sabu narni mo ton tangal gonnoden ko yirude lawangol holto woni qur'an e sunna en jirata dum don kay ko sey cheikh tijani haali wa ardi ko sey ko marfuti haali sey dalaj malik si ko haali cheikh ibrahim nyas ko haali men do di wittut wona ton jimmi nar no dem taw taw ben ko almubi makko en jadi ko an biidu lawangol holto woni qur'an e sunna do jomi haalni ko dum do woni ko wirdete
joni hade men bennoyde mbasen wadde rogere daydu gaadi gaani gaaga sahin sedi ben faamani an ko da faamani goddo faamani dum no ittaani joni dum do ko kalan maami ko dum do won ko wirdete ton goddum ala ton at andi ko dum do wirdete ton ko amma gonda haaloyede sarbeji kaden jogi ko jakkat sen faamino do ha diggi en faamudiri do hade men bennude on saka benen bangi goddo nden yowgade welar feewa جوني نام دلهم ننتون بلس أستغفر الله الصلاة على النبي هايلا لا القرآن السنة إن جبين ولا جبان نسكان جهنم قط إن جاء فدان في مجنون وجوه ميدان جنون ما تمتنان وجوه ترى أستطيع لا تيما أيوان دارو تاكن ديهون وني لا وانقول أن بينا وني لا وانقول استغفر الصلاة على النبي هايلا أول بيدا وني لا وانقول شيخ تجنو لا وانقول كونقول شودا وانقول malikaaji annaba bay gotan da won nelaru gotan non won do won ko sheerte jani haali jono biida no istighfar won la won mi wadda tuumi wonde annaba be e malikaaji ganda ko faati istighfar sai wonda tuumani be fiirto wonde ko biida ko won istighfar ko honi de wada do won ho yaltirde ala do ni yaltirde ala do madam ay ko won istighfar sheerte jani ko won ciuda ngol annaba be malikaaji hay wonde malikaaji annaba be ganda ngol ngaccuda ndiya do hono biida ala ko suuda don ko ko hollum ko faati mbaadi ni no wadirteeni cheikh tidiane yani mo ko faati mbaadi wi ma wonde ko tariqatuna lawla men ngol kom ay wonde ko faati mbaadi wad haa mbaadi ni tan mbaadi ni no wonde ko faati sharbeji jago hollu hol kon lawol ngol woni sharbeji di e mbaadi ji gondi ton di won lawol ngol sai woni won lawol ngol istighfar gootere geddin biima a fennan cheikh tidiane do won lawol ngol ciuda ngol walla mbasa finno den pennan qur'ani sunna dum kay yaltirde ala do non yaltirde fofa la ko goto tan geddi ma dama yi woni won lawol istighfar ko hunde ko hunde suudan malaikaaji annaba hawiyan wonde aha a jabi ko haali ko jaka lawol ngol wona istighfar walla ala ko ngol istighfar wona a finnim ko haali ko yaltirde ala do cheikh alfa insaf en mojina fe no fe ko nan de don hunde ko kulide won lawol ngol non kulide won lawol ngol cheikh umar fouti de wahal noko faati kule dende wi woni timmindu ndedo hono on jiya e lawol he mo timminan hono jiake lawol ngol ida won lawol ngol du woni sandari o do nisno kadi cherno cheikh yumakan li wi wande shurudu dhal wirdi fawqa al asharatayn atat madena la amiluha kullal muradati ahamuha kulliha an la tujami'ahu أوراد الأشياخ أصحاب الولايات ولن تزور وليا غيرنا أبدا ولن تضيعه طول المعيشات يكون عند وفاته ديالو كل نواغاس هوند دو سب دو نواغاس دو نواغاس نقولي ما حال تونكو ديو حال نقولكو وتمين هون جاء لاول إذن لاول نقول شرط دي جديد جابا هو شرط جانها دول نقفاته لاول نقول وانا قفاري استغفار وهورمون والله صلاة على النبي وهورمون ام دو anna babbe ne gannu hulnde dendangal laabi soufiane goji di fodi badi istighfar balda ci law cheikh tidiane wujja ko di la yankobe jati dum may ngaro ndi ado hon itan yete har minde juriyade jur yete dum ko dum istighfar wala ko dum salatu ala nabi wala ko haylala etene wiide wande ko ziyara biiru tarati ko kala don ko halnam ziyara wona biiru tarati ziyara hormo firti ko dum ko ziyada ziyara hormo firti ko ziyada firu biiru tarati hol ziyara wona biiru tarati njara ko dum wonade maydo sa duni mom a famide e hebat baraji a biiru tirima habiyete trimde do hon a doni mo a hibi baraja be trimde do hon sai neddo gurdo a doni mo wallo doni ma be trimo ko faade barajo be trimo ko faade baraji jol be darin do wala ziyaru hono fitu ko ziyada hol ziyaru wona be yiti surade on ziyaru ala ton eten hol dalil wonde wata juro e neddo sabu be trade holto dum tawote qur'ani sunna yetene laado holto haali wodi ittitini odo ziyare o ga ziyar holto dum tawote gaddana men kadi be njedo cheru mi salminima am jol maro wonati yidde yowrude ko namdiɗa ko mi halnima hen kadi lawol sey cheikh tidiane ko kalta to mangi sardi e di ko min danma hen insha allah taala bi dandi dumen kon ko namdimaami ko min a jabaani arde hen de bonno sen jidi yewtan de wela en paamodira sa namdimaami mo hokkima dalil sa wi kam on dalil wodani te kadi ko on dalil mo kalan maami ko on woni ko wodi on woni ko selliton hangidin jidda wadde ko jeddi maaro ko jeddi jidda wadde kon wona jeddi wonno ma halli yewtere nde go ka deuxième ma namdalam nen ton gilnani a jabani artude galbe wima hadde men bennoyde cheikh yuma dum gen be do almodi cheikh tidiane be wona ben defte mudum woni sababu yewter men de
balda ci ko seydi cheikh tidiane holtu lawol makngol tawate e sunna min kalnima ko zikrate min kalnima ko wirdete kalden don ha en paamo ndiri dum do kay nini en selli dum do ne selli on saka ngeken damal gongal do ha balde tati eden hen taw wona heñade taw kadi ko yidde faamo ndirde taw kadi ko yidde faamo ndirde ko to tawi ko ngandoda ko jeddi kadi dum ala ko nafar mo manta allamal ilma yujaddilu bihi alulama ويماري به الشفعاء حق على الله لا يدخل الجنة ويدخل النار ودد جول ان فوتي رنتاد هدبا تان ونن يوريده دن جيد فامين دي جول ببه ور يارانا دن غارتاي نوكيل غوتيل تنام دي داتو مي حال نيما كو وني موجيب تون كو شيخ تيجان حالي تون ادليل الله مودوم دوم اي ونا دوم تشغال نون توم فوفاد من يتياده تون ما ان غار هن كدي كن اربي هن ko tagal mi halani mo ko zikrate ko ayi wona dum mi halim ko wonto ko ayi ko wona dum te namdo lam nen ton bele jaboda kam e dum don ko namdinda kam kalan mami ko bil qur'an jabi wala sunna en jabi dum en wala ala jabaan tawi en jabi tebi be en ganda dum doni selli dum doni selli o sa yolna roger wonde sona gasa hanne ne gasa sona gasani kedi ne gayno de fo garan hen burtan nyallen do tan wadde hokkuluji e tamedan taw e hunde hen ala ko famudira dum non kel burnaani min vocalo juuti wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraabe ne kedi jom hakkila jom kon kedi stailati ma ko jaabi do hum yida addi hen dalil ko ne wodi yimbe ne kedi stay hol aya qur'an mo gaddo da wala hadith mo gaddo da do ken tebitina wonde ko kala ko yimbe ne kedi stailati ma ala ko gaddo da hen kedi yimbe ne kedi ko nande do hombi da wanda namni ton namde holgal namnal mangal namde addu namnal mame jabo kada namnal gal jogi da ton insha Allah addu me jabo ho gandum hen ko manda yo walde manda addu namni ma an feeni ni bandirabe kam hol ko ni lawo gol ko sharbeji dum woni lawo gol bal daccu anar tay lawo gol sonando kida sharbeji sharbina al islam ko hollum ko hayina la asami ko shahadatay ko honno ka lawol ibnu salim ngol law cheikh tijangol ongol joyino ngol natirte aydo natir sado premi adana don taw mabbe karmine do ma ko alle nyoral mun tan woni ko faati ziyar sami de ko faati ziyar bi da woni ko ziyara biiru traade min nyaagi ma dadi ni goto nas qur'ani sunna do alle nyara mo kadi ziyara biiru traade wala ganda kam hol ziyara mo wana biiru traade ziyaru horum ko ziyada ziyaru horum ko biiru traade gondo ngadda do yimbe be nya idan adna ne ma de dimbi mi wadino namdal marwa hedara o jojam nyalda mi jondi namdi mami bel ko bi mami lawl sir cheikh tidiane woni hen ko astaghfirullah salatu ala nabi haylala bel dum don en sella juldu wiere yo rewru dum allah wala sellata wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh edon wo kalande en joni ko non bi da do won lawo ngol cheikh tidiane wadde ne do huni annabaabe ganda do ajun hajun ada continue wiirdo won lawongol jormi yaade ma fimde maade famir wondurma e finnur cheikh tidiane gata kanko wonde wona dum won lawongol gata lawongol kon chuuda ngol jonom yaade ma fimde maade e jaba namna mangal dum won ko julbe fof jamira dum ko adi cheikh tidiane na julbe fof ceerani dewra allah ko faate de do huni kon dum ko gila cheikh tidiane jibina yimbe dewra dum allah الله سبحانه وتعالى فقل تستغفروا ربكم انه كان غفارا استغفارا وجود فندن ديبوتي الله سبحانه وتعالى فاعلم انه لا اله الا الله وجود فندن ديدو هون جودو كيران ديدوم كو هن نكو فاري صلاه على النبي صلوا عليه وسلموا تسليما اذا نكو نص القران وانا مدراي كوت دو وجود فندن ديبوتي ديدو هون اذا دوم دو وني كو فاتي غوروني دين دون وجود فوف ديورتا الله dugo cheikh tidiane soko haali dum yo soko haalan dum yo do no tayimbe hen dewr dum alla ida staylahi neddo rirde na wondi wada ndedo hon ana sellane joomu wada ndedo hon kon non e sharbi taw dum jillani ko faata e bidaaji so stay jillani jilli bidaaji non koko huune ruttitende ko huune ruttitende do joomun man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd cincude e diina amen kaado ko ala ken ko wurtete man amina amalan liisa alayhi amruna fa huwa radd kullu dugallal yemmore amen ala en ko wurtete man amila bi ghayri amalina fa huwa radd ibn rahway addu riwaya kal on gulduko jiida e golla men de ko wurtete e sherbi afami taw huunde
ene hawri sunna wirani tawonano jiro dali e ceru mashallah e tada jabi dum don en selli kadi sakti jani tay dum don kayne wade on be tayno golla dum en baro dum en do mashallah don mojji e joni sunna ne rasulullah alayhi wasallam o wi man bada sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man amila biha man bada sunnatan sayyatan falahu ajrun wa ajru man amila biha woni riwayuji joni odo sunna kadi holno kirsa mo holno faminirta mo yimbe be wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh asmina baram bosifum no jartani elle ene njaltoy ko faati won jehetene mon ko mam jaybe nam non mangal man sanna sunnatan hasana kal on chunnindo sunna majjo ko hollum on lawol majjo ko hollo won qur'an sunna ko wi ko qur'an sunna wi ko sharia majjini hodo won ko majji ko lawol majjo ko hollum ko qur'an sunna ko haali ko wa man sanna sunnatan sayyi'a kal on chunnindo sunna bondo won lawol bongol don lawol sheikh tijeengol e ko nande maggo won lawol bongol ngata waran qur'an waran sunna e do woni sero mongo aram basi e cheikh muhammad al hadi jallo ala waro or wi ko lawol sheikh tijane mo jaj den kay en waawi yowtar nde de waso fewde wala basa di yitude man nanta ko yilade ta nela sallallahu alaihi wasallam wi kala puddudo lawol mojjul te kadi en kali lawol sheikh tijane ko wirdete ton ko ko tawi ko qur'an e sunna ina jabi dum don rewo de wota wuro de qur'an wala luro ngira e sunna ndeke andi nala sallallahu alaihi wasallam salaki neddo fuddo ko mojji kala neddo fuddur ko mojji taadi so golli on yobe kadi kala gollo goddur sagal mako kan kam yobe nala sallallahu alaihi wasallam on jabi neddo fuddo lawol mojji nala sallallahu alaihi wasallam sali neddo fuddo lawol bungol bulo lawol non taadi won ton ko astaghfirullah woni ton ko la ilaha illallah non ko salatu ala nabi heppum do kadi jabi qur'an e sunna fo en jabi dumen bismillah dum do ne mojji namdalam didbi walema sardiyoji lawol sey cheikh tidiane holno di putti tagal dum do gama jabini selle no moji do moji benen do go sardiyoji di holno di putti cheikh barallahu fik an cheikh tidiane won lawol ko gol ciuda gol hay goto andangol holno mbirta hunde ko istighfar holno mbirta hunde istighfar ayi ko faati imbradi mbaadeji di mbida ko mbaadeji di bi wande addu cheikh tidiane haddo mi gam foti ko cheikh tidiane ko heddi an ko gadda ko kalda ko angil bamden haddo adana ay qur'an adana hadith adana hal sheikh tijane adana hal gile bamden hal de joni min kam addi qur'an mi addi sunna mi addi hal sheikh tijane men ay hunen adana dum ko hunde afami de hen wa amma so wi won law sheikh tijane mojjani e bo yefrende jurta ala min ka don ko pitme pitme ka law sheikh tijane mojjani ko bidaji ngoni don afami ko hunen mojjani dum adana mi yewtit non an pibda ko hunen mojjere min pimno ko hunen mojjani kidan dum addi hal ka non afami ko hunen mojjere amma wi won ko fuddul lawol mojjol ne dal ko hadma fuddure diine diine hay huuna fuddata hen sa fuddi tan ko wurtay do ma ko puddoda hen ko dum ka tottitte dum man sanna fil islam sunnatan hasna firtan adru wa faadu huuni dundin huuni don ko ene ngandi cheikh tidiane hol ko fuddi ko majjay goto o yi wonde tayar nangala ar nangala wongu afami arde nangudu ko faati lawongu dum don taw jiyaaki imbrade sunna dum don ko dum bidaaji heje dum koy diina firawon tan anda gede imanagal afami de hay goto yita arne sakkitma he walla hami sakkitma mbada suna imburade dina fir'aun suna dina fir'aun wala fir'aun amantum bihi qabla an adana lakum fir'aun yondi yete on go nana musa ko adi mi de sakkita mo med yamir mo law mo ngol kete won non ma jamirda ni mbada sto ya wadi ayamira ka jiyaka e mabbe hol dalil ko do hal ko honno kadi mbasa juuri yaadi imburade juuldo gurdo hene mawde tan juuri taw madam ju wona tijenanki sana ko ngitti don tongo dum don ko seenodo juud no ko fuddudo ko mojji wala ko boni no ko honi bondi won don a fami de e ko nande won ko faati lawo cheikh ngol dum woni lawo don fuddudo ko faati ko boni idha man sanna sunnatan sayya hol fuddudo sunna bondo ko non kango fuddi sunna bondo haddi juuri yar ko faade juud hol ni jita ko honi mojje ha e cheikh rasul mirabo ha jun ko do jippara gel kala do ha joni mi halni mo seydi cheikh tidiane ko hadir ngad juuro yaade ngad namdalam ne may joni bi mami ko sardiyeji di holno di poti sardiyeji lawongol holno di poti dum namdi mami qal sabu nala sallallahu alaihi wasallam taadu uy man sanna sunnatan hasanatan falu ajrun wa ajrun man amil biha sheikh tidiane fuddi tan ko ganduda
ko dumnude hen yimbe be nala sallallahu alaihi wasallam kanko wi khairul amali adwamuha cheikh tidiane nda fami nala bi buri mujjira golle fo ko dumade nala sallallahu alaihi wasallam wi mi mbor wada astaghfirullah kala nyalawma ta bandi jeedi di lawol bir wada nala haali dum en won ko won to kon ton fo en dutta ko ton istighfar eta da jabi qur'an en jabi hadiseje en jabi dum en jaram mi adna ma dina sa sa yeddul mi adna ma dina sa kon ta da jabi istighfar adjabi salatu ala nabi adjabi haylala dum ko hunde wonnode cheikh tidiane ko biida suudi ton ko mi halnimo ko haal en suudano ben ko minu ardirini ko dum won ko anda sardeji lawol cheikh tidiane mo haali ton di nanda kalda do tan ko sardi goto keddidi di nanduma mi ngara kala din ko don tan mi famini men keddidi ar sa ari a addi hakkille ma a jidi famde andude mi faminte jaba dum sinno cheikh tidiane wiyanno ko kefer yo jabu lawol makko kon lawongula wawa jaggude dum caggal a wona juldo lawongul a sa jaggaali dum firtani a wona juldo wodo koy ala ko addi muskil muskil ala do wayi hun joni non ko nanma ko sardeji lawongul holno poti dum patma cherno holko pamminda kam mi mi famata sana qur'ani sunna e kongo di salafus salih ijma'ul umma e wongo pamame holko kaalda kam ko pamedo hollum hol dalili fo ngo gadduda tabitinde ko kaalda do goto tumde ko faata cheikh tidiane nelaad allah suudi sahaba ko suudi mo ko wallahu ko suuda ngol suudi ho nda sa do ko tumde o taw nelaad allah suudi dum taw ko tobbere hibbere tumde mo nelaad suudi bariqatuna maktumatun an kulli hadin tumde nelaad suudi ko faata sahaba be o andi ho nde ko suudi o musiba nem don ado ay adana mo dadi nda ho nde tumde nelaad suudi hol dadi mo gaddanda kam ko faati imborade har minde juuriyade julbe holto dadi mo hebboto qur'ani sunna hol fudo gaddanda kam aya qur'ana wala sunna wande to nelaad allah sallallahu alaihi wasallam hadi juuriyade beedo yemiri juuriyade beedo wala yemiri odo ziyara hadi odo ziyara holto fudo gaddanda leedo humde yimbe fankidi ma holto gaddanda dum hoko pamida kam do wande ko odo ziyara yemira ko odo hada adna mi sunna taw to oodo ziyara yamira erdo oodo hada taw holtum tawete sunna addi hunde addani fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayru wa ahsanu ta'wila idhan arsnan kama alquran wa na sunna fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima min ji alquran kay gol ko yamirdi dero gele kuntuna hayatukum an ziyarati alqubur fazuruha mira ittinanin hay hunde say wonde ada fast ene anda takhsis du ko naw'u imbalal nusra afami gele den to naaki ay huune na wata addu dali mo ngata ala ton law cheikh tijengul ada ko hollum ko yelbinde din ngata wawata wonde maggo suna pibaniraado allah suudi wadi ko cheikh tijane ko hokkimo ko la bodde jabaande do hon kadi jaba kadi ko haali ton ko imbraade gede baasa juurel go faade juul ko nelaado dangni ko jaba harminde hunde ko nande gede kewde nento dum woni ko faati law ngol bidaaji gontondi est ce holde din goto ngadda addan hay goto idan gilbam den kadi haala tan kadar imma ke de do hon ko namda ko ay hunde addan hen biyaato yumi limtan ka sherde ji kadon poti idan me sikki mata yewterde ne haani daraddo sayin darim do nyen wonde solle jemi ngehen imburade tobbere ko biida ko faade sherde ji di ko ngati de do hon sayin ji hande hunde wontere ko no sigirde ni faay mo wontana ngi ko no sigirde ni na jaatan taw na sije ko te bataw ke ceer mamadul haadi min calminima min kalimima kay maro awas famde walla ko namdida ko woni lawol cheikh tidiane kalan mam ko wori lawol gol ko astaghfirullah wa salatu ala nabi fahilala ko dum tan min birdat goddum ala wa amma bangi sardeji taw ko lawol gol taw bel dum selli walla sallani wa amma wiyede su to bangi lislam tan ye surudus salat wala sururu taharat ko wonde julo der taw pari tay neddo wonani juldo taw su a par taw hanma ko haalmi yede sardeji di ena wayno tan hande din modna koy wedda nangi bon jonno ko lawol gol hore mun kangol taw bel qur'anen jabi walla sunna aha en faamugiri don jonno sen faami dum en kanko ne kaldo o mo jogi kongudi din kongudi holno pesere to dum en ni biiru maami no yewtande dogir tagal non qur'ana en jabi astaghfirullah hadith na jabi astaghfirullah en jabi salatu ala nabi en jabi haylala dum non minen ko don tan min nguri sabu jomiraa ko adi fo yu faalam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minin dum ko qur'an
واستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وكانوا قليلا من الليل ما يهجؤون وبالأسحار هم يستغفرون كني من بلغ من قمة جنوب هم بألياف من ألياف من كلمة القرآن جمراد هالني أن آيجن بيتوت آيجن بيتوت أن بيتوت نلا صلى الله عليه وسلم بي والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة رواه البخاري أن أبي هريرة نلا صلى الله عليه وسلم بي قال أن الله bidu wada ko buri heewde e caban jeedidi lawol astaghfirullah hande na waye ta febder wala ni buro ko aksara min sab'ina nala dum bidu wada dum kala nyalawum nan non hadith nala sallallahu alaihi wasallam hadith nala sallallahu alaihi wasallam goddo ene wodi wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat kutiba lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan nala hali dum en dum do fuf ko hadith nala en gaddi dum en ni cellini dum ene jabi dum non ngaydi hen ko dum do dewon ko min bada astaghfirullah min bada ko dum do woni dum saggal to dum no dedo ko maawu l'islam o sello ko andine julde o faro yo surudu salat ko min am saggal ko dari go ko dum borom laa so tokki jaar at andi goddo nandi won ton ko astaghfirullah salat ala nabi haylala dum do tawon to wa amma so tawi ko julde nala sallallahu alaihi wasallam yumraadu haal ni en kaali dum jangam jangiram inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جمرا جمينين من القرآن إن وحرف توكيد ونصب ينصب الاسم ويرفع الخبر الله تنتني كان قام ملائكة جمع قام بار كل دون كم بارا سمين فيني من بارا دمن دم نوتان من بارا دم نوتان كم بارا لا أول شيء شخصي جاني جنين تجول لكم عندو دا كيونو دمن الله صلى الله عليه وسلم jabde mun ala sallallahu alaihi wasallam wetina ala sallallahu alaihi wasallam dum no kadi yaltani ton dum en jiyay sardiyeji mako ala sallallahu alaihi wasallam wi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in ala dewi non rawahu ahmad wal bukhari wa muslim wa tirmidhi wa an-nisa'i wa ibn majah an anas ala dewi non law se sekti jane bul nekati yimbe be ko yidde nala sallallahu alaihi wasallam yidde katuy sab adandi sa yimi mi no madame ya sade wote ja sab adani mo tumni dono ibnu taymiya o mo jogi to wi wote neddo jokkor nala sallallahu alaihi wasallam hay dum ene harmi jokkora nala sallallahu alaihi wasallam kun wona tum pano den tadi do jewrano den ha pami so yi abbi sardiyeji mo min tumni o kongudi mako ni abbi kongudi mo tumni daw pesugire kongudi mako pesugire dum en ko no fonno wadi ونرى صلى الله عليه وسلم ومجنجين الحديث ما قد تؤدبوا أولادكم على صلاة خصال حب نبيكم وحب أهل بيته قدم لهم قصير شيخ تجاري جنجين تجمع بي وقراءة القرآن مجنجين دمين الجمرة فإن حملة القرآن في ظل الله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله مع أنبيائه وأصفيائه نهون بيب من يد النبي من يد أهل بيته من شرفاء بكتنهم وقراءة القرآن جمع القرآن فجوم رادو حملة القرآن رون دي بالقرآن الكريم بي بيد جمع نلاو مدارن ومن ركو بوبر الله تنغن دو داتو بوبر على ونن لقد روني أن باب يلم اللبن سوفيا قوي كنيرن قوي لبن بحالات بورك استغفر الله بورك يحي الله سيارنا ألفا مسيك ماروانا درس وان داي ودد دو ko kalta do ko foko tahsigul hasin ngati wana ton halaka woni istighfar salatu ala nabi an kam hande kam buri me lawo de hala be cer ngati biida dum lawo go cer te jani wonde anna ba be ganda ko fati allah go biida be gandi ngati istighfar salatu ala nabi won lawo idana buri me kadi ko kalta do ko wala dum won lawo go fami de wana dum won lawo go ibrahim nyas de wahal noko faare ko kala don ko fo istighfar salatu ala nabi haylala o dum do ko bertade sharia dum do juubi fo jeedo faamide hay goor hero rakinde mo jo holni wonta tijjani holko addan mo wondi tijjani ko wada hedde be tijjani ko ay ko jokkude sharia ma tijjani ka don ibrahim nyas ima la takun tijjaniyatan illa bi shurutil imam tijjani fafham awana ta tijjani ngsana e kule amati jani
sharɗiji di wadi do maali shari'a makko ma jaba shari'a makko ne wonati jenenke amati jamo shari'a jogi won muhammadul mushri wima attijaniyatu haqiqatan dinun wa tadayyunun bima jabi sheikh attijani kagal haqiqo hol kudum dina hono dina jogi dan dina heerorika hono jogi ko ta aga jogi ko faade kule makka e dinu raadi ko amati jenade ko won sheikh tijani won law hon awanta tijjanga sunay mala sharbeji di do ngoni ratijje aydo nasira tijjenen kagal do e kuuli gonde e der tijjenen kagal gal woni sada wirdu de tawna ko faati mbawdo gallo baadi chernoma tawna dum da gal o do shirku billahi ni moyda gal do kefragal e ko nande de do ngede harmindo ko faati juriyaari chul ko honno sibde salatul faati ko hala Allah ja e ko nande de do gede e ko nande ne ko nande don ku faati diina am tijjenen ko na istighfar dum do no tayido so istighfar wonno o wiitan huunde annabaabe ganda dum ngati wiide annabaabe ganda dum ko kefraabe idan bandiram sikimaata yewter nde do ne timmi do nde haadi barakallahu fiina wa fiikum a salminam seeno na jootama yaltanam na se ko tawi ko julde annabi sallallahu alaihi wasallam dum dum kam cerno julde hanke deni ina ala tan ko nala sallallahu alaihi wasallam haali o man salla alayya fi yawmin alf marratin lam yamut hatta yubastiru bil janna ko dum nala laylu sallallahu alaihi wasallam neddo mo ganduda juldo e yam nyalawmo ujunere lawol o mayata so wona weltinire aljanna nala sallallahu alaihi wasallam non wali kedo wi'ete juule annabaabe fop woni juule en tan juule annabaabe dum non juule ko nambe sab kamben ko nalaade honno nebrani ahmadu habri on hadis imam ahmad nala sallallahu alaihi wasallam hadis mako goddo وأكثروا من الصلاة علي في كل يوم جمعة فإن صلاة أمتي تؤرد علي في كل يوم جمعة فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلة صلى الله عليه وسلم بينا كبني جولد يمين أنك صلى الله عليه وسلم ينمو الجمعة والشيخ جان بين دندن الجمعة فوق بعدين أسر إنهم فوق بعدين كم بعدين لهم كون دوبلا كبن دورا موني كون الله صلى الله عليه وسلم بي ala hen to yalti hay nok sabu ay fa inna salatu ummati ay no juddo lañu lambol to uradu alayya ene rutte e yam fi kulli yawmi jum'atin kal nyalam aljuma golle den ngadde yam faman kana kal ummu lati aktharuhum burdo hebbinde alayya yam salatan juld kana aqrabuhum um bura battade min yam nala sallallahu alaihi wasallam de wini ko dum do ran woti ko dum do ran ko gollere amma sardeji tay ken garu yon ton kon tiagal kam ko gollete don ko enen fof en fami qur'ana salaki hadith salaki sona pennone la sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum bandar tare tayyib tijan tahal nahar chaimna mon kale kubal jetti cerna be non jetti chairman alhamdulillah hadi jallo jetti ke chairman chairman alfa en bisikran dal on jani tan ko ni gonko sibdum dey la yara am da kay de no qur'an wala hadith ya kadi ko suuda kam dini ala ko suuda hen ala fof ko nala addi ko la cer ala fof suudi hen e wo suudi ko suudi tan kala ko suuda woni ko bawdi hen non jabe allah da kay de li tan da jitti elan goddo jewon dan mo ngartu ndako yi do be do famdi ko nokki ne don do adu ko malak famni hen jazakumullahu anna kullu khair wonde ko halama ala faayidu su alda dalil non halama bola an tan kala dum faayidu fa wala sa hali won addan dalil ko kala ko yi na fotan hal sheikh te jembi anen ko dum won ko faani ci kanko horma ko yado ma halama bola na fo na fatan kala tan tan ala dum ne min taskuta dum taskar wa hala jogi ka dalil addan do wi non no wirudani jo ngada do sheikh tijana wi non dum ko a hal tan hol dum ko wirud non hay goto idan sikki yawtarne ne gasido khairul kalam ma qalla wa dalla bur mujuda hada fami dum ko famni kare tindin no fe stay hala juusi tan way dum no hono won fami de wa ra bo fi ko ya assalamu alaikum wa barakatuhu on calmina mon dura mon nyagana mar la moddere min mi do suusi won de mi wato Amati jani hore mudum Ibn Salim sa wurtini mo hande a addi mo do o namnama dalilu gol do lawol o wawa addude so na gedel gotel e gede didi o yakko mandil nodo wala ala ko openo
edo gede didi tan way addude wona dalil ey ni foti ey walla o wiya ko o pawado ey kono so wona dum kay ala wawa sellude o waadu maddande dalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tariqatu tijan tahtaliya tamina mi duri ma won ey min ko wono nanal am est ce si jomon e wada tarbiyeji di fof tarbiyeji di ngamanta ngari e tari tariqa tijan si jom e wada tarbiyeji di fof te okaka hen ibdu est ce jomon no way wonde est ce jomon no way wonde tijan ey ci tay jom woni wirda astaghfirullah salatu ala nabi la ilaha illallah e tarbiyeji wada don di fof o boori mi respecte te okaka ibdu est ce jom bon no way wonde tijan ceru bi jalminim bida ko wana adodo suuda ko lawagol suuda lawongo mara heda yi hal ka heda deba o ha fama lawongol sanani adoduji ko zikruji di dum won lawol cheikh tidiane sanani adoduji di non ko din goni di ngaada aada yaaraano o addi waddi dum en adoduji di badata no ko wadi ko dum do non ko suuda ko so tawi ko pamo famat. وعليكم السلام ورحمة الله. شان أحسن سيدي بارك الله فيك. أواتا وند أواتا يلفونو كده إذنو بتانتي هنكو ماتشي إندينا دون غنا ماتشو دم بهنجدنا تاو كوي مات بنغس كتين تودا فاهمي دي إذنو ننغا هون دي شيخ تجان مباشرة والا ننغو دي ننغو دي شيخ تجان يا كاري ننغ كاري كاري ننغ كاري كاري ننغ مثلا جون بيا إبراهيم نيس ننغي هولو ننغي سكيريج نانجي عبد الله عبد الله نانجي علي تماسيني علي تماسيني نانجي شيخ تجان اذا هو لي وجوغو سين سيلا بور هولوم ها توجور كاد لاي مبراي تونغي مابيدو سيلاتي ما هبان دي هنا وانا تجان وان شر سونكي وانا وانا كلا نقول كلا والمشغا قال عليك ما تشي اندي ابي وكال لو كو هون نسلان كو سلان تيرنو الفا عددوجي دي ميتالي اي عددوجي تجان كوم جوغي دوندي dum no wujja ko e dilaji an ko be gal cheikh tijane wujji dum ko e zawiyatu dilaiya holla wi'ete hunde wona wodan ko de cheikh tijane ko zawiyatu dilaiya wujja hakkune zawiyatu dilaiya e cheikh tijane ko duubi temde duubi je woni hakkune mabbe ko don wujju hunde famide cheikh tijane wonde hay goto andan dum famide hay goto andan sunado makko do e la suudum moggidum annabaabe ganda malaika e ganda sunado makko do tay ko adad o wonno ko wana non wi'an non ngata adad mo miita dum kadi na andono ko adi cheikh tijjet gaddila yen ko won wirdu mo won jogi don don asami de don ko jogi ko cheikh tijjane banni watti dum ko faate je mum do ko faate o don wirdu lawngul hormo wonde ka andangul ka andangul wa haana ko won lawngul non mata haaji na ada buume yaade ha kadi kanu la cheikh tijjane ko haala bila won ko al haali lawngul ko non yima o ko lawngul tariqatuna maktuma law wala min gol ko cuuda ngol yen al hali law wala min gol ndo foko holum pour jingande ko wa huune ne wodan idan neddo yo hulalla no fe mi je ko ko mayata fa mi de dinama te jens te ilati mu huunde ko jam wonno tan sahaba be ngad sunu hen e lawol mo ko se wol jam tan al nela da sura tan wol ko faade sahaba al sura tan gol ko faade malaika yi honnon annaba idan wonno wana ja sura na annaba sura na malaika yi sura na fa mi de ko faade sahaba aw cheikh tijane yi wonde kanko hebi hunde den suudna ka de danga wal ya binube gele bami a baba adan dan ha goto do wutte kanko goto jogi hunde yo yawde hen bari be do fo ganda no hunde ne ngala hunde yo yawde hen in jaati ma sogal wana bosikum net yo nuddo tan nuddo moji ha may ngujjata bernde made neddo wudditi bernde made dara gonga dum wodi won ko nafata ma ko de.